Jamal hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal, debbo e gorko, suka e mawɗo, yon gone jaam. Mamadou Gali Ba, Abdoulaye Sarr, golle mon jooɗi peewi. Saydou Abouba, joom karallagal juɓɓungal, a weltanama no feewi, en beltanima kadi. Fati Ba, Bano Sarr, Amadou Dia Pullo, weltanama no feewi, ko noonne kadi joom juɓɓudi en, Aboubacry Ba e Hamidou Ba, golle mon peewi. En duttima yewtere men Foyre Ngendi, ne heɓlanto ndu musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar. Hande noon Foyre Ngendi ƴeewata ko Darul Gueladio Ham Boɗejo. Bandiraɓe tedduɓe, darol ngol noon darano koye bambarankore. Darano ngol ko oɗo gorko biyeteɗo Seyba Lamine Sissoko. Fuli ɗum e Pulaar, laaɓɗo cer ko Abdoulaye Moliɗo, golle makko peewi. Hande ko toon Foyre Ngendi yaynoyto. Bandiraɓe tedduɓe, e nder darol he noon ma en nan omo wiya hen Gueladio Ham Boɗejo, omo wiya kadi Gueladio Ham Ɓalejo. Inde ɗiɗi fof ina ngara e darol he. Sen naati golle mbiyen Gueladio Ham Boɗejo, Gueladio Ham Ɓalejo jibina ko Gundaga. Wuro maɓɓe wiyete ko Kunari. Ko ɗon o mawni, ko ɗon o ɓami comci ngoragu. Nden Gueladio e cukaku makko, omo jogino maccuɗo ina wiye Ɓeydari. Gueladio ina jogino kadi rewɓe ɗiɗo, goto ina wiye Binta, goɗɗo ina wiye Dieynaba. Koɓe rewɓe faɗɗuɓe e saaha maɓɓe ɓe gonno, kala e maɓɓe mbo jiiɗa a ɓennata ɗum. Gueladio bamum wiyete ko Ousmane, on Ousmane iwi koye Amadou Ɓalejo, on Amadou ina marno 12 000 Hammadi. E cukako Gueladio ina rewno e makko 800 to suka gorko. Ko kamɓe ñaldata, mbaldata, kamɓe ndendi jaam, ndendi bone. Gueladio Ham Ɓalejo ina teskorano e makko kadi ɗiɗo kongi. Kala nde omo ummo walla kala nde omo jooɗo, omo wiya e hoore makko, "Min Gueladio mi hulata, min Gueladio mi fenata, min Gueladio mi hirata." Ɗiɗo kongi ngoni coccorgal makko. Ɗiɗo kongi ina teskono e makko no feewi, kadi ko gadoriɗo ɗum ni woni baba makko tokoso ina ɗon, ina wiya Yero Ham Ɓalejo. Bandiraɓe tedduɓe, mbiɗen babiraɗo hono Yero Ham Ɓalejo. Nden Yero Ham Ɓalejo nani ko Gueladio haalata ko tan, o teski ɗum no feewi. Yero Ham Ɓalejo ina jogui ɓiɗɗo gorko, mbo inniri ɗum kadi Gueladio Ham Boɗejo, e mbiyamo Gueladio Tokosil. Ni woni bandiraɓe, Yero Ham Boɗejo noddi Gueladio Tokosil, wi ɗum, "Onon kam, Gueladio nani hakkude mon tan waso, kala nde omo ummo walla omo jooɗo, oɗo nana omo wiya, kanko hulata, o fenata, o hirata. Mbele on mbawa ƴewdade ko haalata ko, mbele ko haalata ko ina selle makko walla sellani e makko?" Bandiraɓe, Gueladio Tokosil heɓɓiti wimo, "Baba, min mbawa ƴewdade mo, sabu ne rewe makko 800 ɓiɗɗo gorko." Baba makko heɓɓiti wi, "Basi ala hen, hande so on dentoyi, so Gueladio ari, no wowno waɗirde ni, so waɗiri noon, ha o yettimama, o nangui junggo maɗa, o dimbi, mbiya ɗum ka suka yum makko. Kala bone bawɗo hen yaltude, min mbeɗa wawi rondade." Nden Gueladio no wowno waɗirde ni, waɗiri noon. So rokkude yimɓeɓe juuɗe, Ina dimba, ina dimba juuɗe ɗe, ina waso, ina wiya, "Min Gelaajo mi hulata, min Gelaajo mi fenata, min Gelaajo mi hirata." O waɗiri noon gooto gooto haa o yotti Gelaajo Tokosel, o rokki ɗum junngo, o dimbi ngo. Gelaajo Tokosel wi mo, "Gelaajo mawɗo, ko saabi aɗa dimba junngam ngo? Mate ko mi giƴe? Mate a annda neene ma ko sukam debbo?" Gelaajo dimbi ngo kadi laawol ɗimmol, o refti ɗo rewno. Ni woni Gelaajo kadi dimbini junngo ngo laawol tataɓol, kadi o wi, "Aan dey, yumma ko sukam debbo." Laabi tati eɓe mbadda noon. Ɗoon, banndiraaɓe tedduɓe, Gelaajo yeeƴi e yimɓe ɓe, o jali. O wi ɓe, "On nani ko tokaram haali ko?" Yimɓe mbi, "Aha, min nani ko haali ko kay." Gelaajo heɓɓiti wi, "Kaa ɗo haala wonaa aan haali ka tokaram. Kono mi jaabotaako ma, sabu miin e bamma won ko min ngaadondiri. Te ɗum addantaa kam haɓaade ma walla tikkande ma, kono tan kam mbeɗa anndi tokaram, a haali ko hersini, a haali ko hersini no feewi, ka fotaano haalde." Ɗoon tan, banndiraaɓe tedduɓe, ɓiɓɓe fulɓe ɓe naatani fitina, mbi, "Gelaajo mawɗo, accu min ngado Allah e balɗe makko. Min ceernda tokarama jooni jooni aduna." Gelaajo mawɗo wi, "Alaa, ɗalee mo, won ko suka ina haala. Wonaa kañum haali, ko ɓuri heewde tawata ko mawɓe mum naniri." Sabu mboɗo anndi jaambaraagal walla tiitu hoore duñataa tokaram e haalde ko haali ko. Tawa alaa ɗo tuugni. Ko duñi mo e haalde ɗum ko, mboɗo anndi ko ɓinngu baabaagu tan, ɓinngu baabaagu noon ene tiiɗi. Ndeen, Gelaajo Tokosel ruttiima arti e bammum, kono omo hersi no feewi. Ndeen, Gelaajo Tokosel ummiima arti e bammum, o wi, "Baaba, mi waɗi ko mbinoɗaa yo mi waɗ tokaram ko. Mi haaliri no mbirunoɗaa yo mi haalir ni, kono baaba, mi hersi heen no feewi no jaabori kam ni. Sabu nde kaalmi, o wi kam, so mi haaldi e neene makko, min paamondiri, kanko haaju makko alaa heen. Ɗum ko hakkundam e neene makko, te ɗum alanaa mo lorla, alanaa mo kadi caɗeele." Baabiraaɗo o heɓɓiti wi, o haalaani goɗɗum. Gelaajo Tokosel wi, "Alaa, o haalaani goɗɗum, ko ɗoon tan o haaɗi." Baabiraaɗo wi, "Ɗum feewi." Yero Ham Ɓaleejo wi, "Haa jooni, ma mi jokku e ƴeewndaade Gelaajo, mbele ko haalata ko ina selli e mum." On ñalawma, banndiraaɓe tedduɓe, debbo nayeejo gooto ina e wuro ngo, ina ñoha e makko cukuñaagal, eɓe mbiya mo Maama Cuɓaaɗo Koolaaɗo. Addani mo wiyeede Cuɓaaɗo noon ko bonde makko mbaadi, te paamen, hay so waali ladde, ñaŋaaji njettotaako mo, Allah e no wayni. Ni woni, banndiraaɓe, Yero yehi to nayeejo to, o wi ɗum, "Maama, ko to ma ngarmi, mboɗo yiɗi ƴeewndaade Gelaajo ina wuufi konngi. Njiɗmi ko anndude so tawi ko haalata ko ina selli e wonki makko walla sellaani." Gelaajo wi ko hulata, fenata, hirata. Jooni mbiɗa yiɗi anndude ko haalata ko so goonga walla wonaa. Mboɗo rokkuma muudo kaŋŋe, mboɗo nela Gelaajo jooni jooni, ummaade ɗo e Kunaari, yaade Gundaga. So yehi haa omo arta, paddoɗaa mo e les jammi mawki to. So ari, kulɓinaa mo. So huli, ngara kaalanami, so hulani, ngarta kaalanami. So huli, ngara kaalanami, so hulani, ngarta kaalanami. Sabu, kala ɓiɗɗo pullo mo mbiɗa, aɗa nela ɗo e nde ɗo yolde jamma jaɓata. Sabu, najoje jinneji, baroɗe dariɗe e laadoje. Ha tengti noon e gowlaji nde yolde. Kala ko miijiɗa e bone ina tawe e nde yolde. Ko ɗum waɗi ɓiɓɓe fulɓe ina kula yaltude e maggol ñalawma saka jamma. Mbiɗa ɗum nela hande jamma. Maam Cuɓaaɗo wi, "Eey, mi nani haala maɗa, ɗum kay ala baasi." Nden ɗum ɓenni, yehi ha jamma, hirde feŋa, kolli ina koɗa, wambaɓe ina manta, ina kaala ñaam golluji ɓiɓɓe fulɓe, jamma ina jenga, hirde ina ɓeydo welde. 800 ɓiɗɗo gorko ina kurli gelajo, eɓe jewta, eɓe keɗo ko haalete ko. Ha Yero yetti, salmini namdi, beele gelajo ene maɓɓe? Ɓe jaabi, ɓe mbi, "Eey." Gelajo nan ɗo jooɗi. Ni woni Yero wi, "Gelajo, ummo ngara. Ummo ngara, mboɗo nelma joni joni Gundaga to kawma, njaha joni joni e kedde jamma o, woto wal toon, ngarta." Tawi noon, bandiraɓe, Yero kadi nelino e kawmiraɗo o, o haalani ɗum fof ko yiɗi wadde. Gelajo ko so ƴewdade jamragal mum ɗo tolni. E on ñalawma noon, bandiraɓe tedduɓe, hawranoma salanade mawɗo. Ɗum wodano yeddude konngol mawɗo kadi hutoraka. Nden na Yero wi, so gelajo ari to makko, woto accu ɗum wala toon. Te so rungtima, yo rewe makko, o ƴeewa beele omo suusi artude, caggal ɗum o haɓɓita pucci makko, kanko lelo, o acca gelajo yaha. Bandiraɓe, nden gelajo ummima, wondiɓe makko ɓe naati fitina mbi, "Gelajo, ko saabi baba ma ene nelma ɗo joni ha Mody Babougou no way woɗɗude ni?" Saka ni kadi joni jamma, hay ñalawma a heɓata cuusɗo yaade, cuusɗo tajje nde yolde, saka e nder nguɗo jamma ko. Hay ñalawma a heɓata cuusɗo tajje nde ɗo yolde, sabu kala nde gelajo ina jooɗo walla ina ummo, ina wiya e hoore mum, "Min gelajo mi hulata, min gelajo mi fenata, min gelajo mi hirata." Wadde mbeɗa yiɗi ƴewde ko haalata ko, so ene selle makko walla sellani, ko ɗum ɗo woni ko babiraɗo jaabi wondiɓe makko ɓe. Bandiraɓe tedduɓe, ni woni babiraɗo wiɓe neɗɗo wawa haalde ko foti ni tidde, tawa ala ɗo tugni walla tawa alana ɗum dalilu. Ko on dalilu noon jinmi ƴewdade, beele ko Gueladio haalata ko, ko noon foti e mum. Nden o heblima, o waɗi feere makko nde o fimno. Wondiɓe makko ɓe mbi, "Gueladio, baba ma yiɗi ko foɗandema sababu o rokkuma ñamoɓe ñamma. Gueladio, accu min jaada e maɗa, min sagataɓe 800 ɓe, min ɗoftuma ha Hammadi Bougou, min gartida e maɗa." Gueladio heɓɓiti wiɓe, "Ala, mi yamiraka yaadude hay goto." O wi, "Ko min goto tan, te ko min goto yahata. Mi yadata e hay goto e mon." Bandiraɓe tedduɓe, eɗen gandi Gueladio wona Oumar Dembel Diallo, wona Abou Sem, wona Abdoulaye Sarr, ndaw jambaragal. Ɗon wambaɓe ɓe lelni kolli mumen, mbi, "Buwe, Gueladio ko kalɗa ko, ko gonga. Neɗɗo kay, hayso tawi ɓingu babagu ene hakkude mon, ina hanno durnude miijo mum won e gueɗe. Ko wayni ɗeɗo nele kay jooɗani, omo hanno accude ha weeta kam, kono wona kay e nguɗo jamma ko." Ni woni, bandiraɓe tedduɓe, Gueladio wiɓe, jaafoɗon kam ngam o tinni, kadi ko yomi yah min goto. Ɗon mbarodi ndi hawre puccu mum, haɓɓi ngu, ɓami gawal mum e fetel mum, o ɓami kadi ngada makko. Comdaka e jamɗe, gorko o yalti, wiye ladde seeko mi naata. Mbarodi naati e ladde, Allah yoro mberere. Puccu ngu naati e ladde, ina seeka leydi. Gorko ina e dow maggu jayo. Bandiraɓe tedduɓe, Gueladio ham boɗejo ari, nangi falde natirde Hammadi Bougou. Nden o yettima, o naati, o findini kawmiraɗo. On wi ɗum, "Ko waɗi? Kori ko jaam Gueladio? Holko adduma joni?" Gueladio heɓɓiti wimo, "Komi nelaɗo e maɗa. Mbiyeɗa ya ar joni joni Kunari, aɗa joga toon haaju. Mbiyeɗa kadi ko ya ar joni joni e jammago he." Kawmiraɗo heɓɓiti wi, "E kedde jamma o?" Gueladio wi, "I, mati min mi arani e nder jamma. Te moƴƴata ko ma ngara Kunari kedde jamma o." Ɗon o wiya haali gonga. Ɗon tan kawmiraɗo ummi, haɓɓi puccu mum. O yaɓɓi e baylo, sakke safimo. Haade makko joɗade e Mama Labbo, tawi Gueladio rungtima. Mbiɗen bandiraɓe, haade makko joɗade e Mama Labbo, tawi Gueladio Sama Hampate rungtima, watti e lawol. Gueladio noon ina teskono e makko. So haɓɓi puccu makko, o rungtima. So wona o fella, so kure ɗe jene hoƴƴudu makko, o yeccito. O wi, "Giɗo Allah, ko mbiɗa? Holko mbanmami min Gueladio?" Gueladio ina yaha ha o tawi debbo nayejo jeenanoɗo 100 muudo kanŋe ina heeɓi e dow jammi hakkude Mody Babougou e Kunari. Kala sifa najoore ina e ngol lawol. Jinneji, ngowlaji, baaji leydi, baroɗe. Aɗa wawi nelde ɗon 100 sagata, jaɓata yaade, sabu ɓe cuusa yolde nde. Allah e seyɗineeji mayre heewde doole. Ko ɗo noon Gelaajo nela kedde jammaagu ngu fof, yo yah ko yaa yo arta. Debbo o, banndiraaɓe tedduɓe, nana leli hakkunde cate tan, haa o nani dille puccu Gelaajo ina ara. Nden Gelaajo ari haa faandi mo. Gelaajo ari haa faandi jammi ki tan, debbo o luuki fodde laabi tati. Nokku o fof wonti jeynge, banngeeji ɗi fof ngonti fooyre wootere, jammi ki e hoore mum woni huɓɓude, wonti jeynge. Ne woni, banndiraaɓe, jammi ki fof ki wonti jeynge. Leɗɗe saraaji makki fof ngonti fooyre wootere. Kala ɗo ndaarɗaa ko lewlewndu jeynge njiyata. Kala ɗo ndaarɗaa e banngeeji fof ko lewlewndu jeynge tan njiyata. Ɓe mbiya yiite. Nde Gelaajo yiino ɗum tan, jali, nanngi taltali puccu mum ngu dari. Mbaroodi ndi wi cippe leydi, wiyani jammi mi areema. Omo jogii gaawal. Ndeen, banndiraaɓe tedduɓe, Gelaajo ari haa yotti, o ŋabbi jammi ki faade ɗo jeynge nge ummortoo to. Omo ŋabba tan, hawyi neɗɗo. O wi, "Hol aan? Holi aan?" Laabi tati, oon jaabaaki. O wi, "So tawi ka najoore walla ka neɗɗo, so a haaldaama laabi tati a jaabaaki, firti ka huli. Te so a jaabaaki jooni jooni, mi itta wonki maaɗa." Ɗoon no Gelaajo fooɗi gaawal mum, o wi omo yuwa ngal e debbo nayeejo o. On heɓɓiti wi, "Gelaajo, accan Allah, ngaccana hoore maaɗa. Ko miin maama ma cuɓaaɗo, woto waram. Ko miin maama maaɗa, mi tawi ko aan woni pullo mbo hulataa haa abada." Gelaajo Ham Boɗeejo jali, wi, "Ko mbaɗta ɗo jooni e jamma he?" Debbo nayeejo heɓɓiti wi, "Ko baaba maaɗa wino yo mi ar, mi hulɓin ma. Sa huli, yo mi artu mi haalana mo. Sa hulaani, yo mi artu mi haalana mo. Kono mi tawi Gelaajo, wallahi a hulata." Mi tawi aan Gelaajo, wallahi a hulata. Ni woni, banndiraaɓe, Gelaajo Ham Boɗeejo jali, wi, "Maama, so mi tini nokku e ɓanndam ina hula, wallahi mi waɗat laɓi, mi taƴa ɗoon, mi taƴa ndeen hettere, mi weddoo, sabu tawata ko nde rimɗaani e ɓanndam." Ɗoon Gelaajo wi, "Maama, aɗa anndi ko ngaccirtumaami? Ngaccirtumaami tan ko huunde wootere, kadi ko ndeen huunde waawata mi seerndude e ɓe pooɗondiranmi ɓinngu baabaagu." Ni woni luukaali luukɗaa ɗiɗo to dow jammi to, luukoyaaɗi hono majji nder wuro to. Suka fof kooliiɗo hoore mum, nootitee maaɗa, mi annda on ko jaambaaro hono am. Dewel naywel ngel wi'i, "Alaa fof ko ndarduɗaa mi, so wonaa ɗum, ɗum kay newiima. Gelaajo Ham Boɗeejo, banndiraaɓe, wii, ko ɗum tan ndardumaami. Ɗoon tan Gelaajo tellini dewel nayewel e jammi ki, ɓe payi ndimaangu. Ina humi, Gelaajo waɗɗini mo, ɓe kooti wuro. No banndiraaɓe, ni woni Gelaajo waɗɗini mo, ɓe paati wuro. Ndeen ɓe njehi haa ɓe njotti e wuro ngo tan, Gelaajo tellini mo, yahi kañum sornoyi. Gelaajo noon, en mbino naane ene jogii rewɓe ɗiɗo, Binta e Jeynaba. Ko adii nde Gelaajo ene arta, baabiraaɗo o kadi, hono Yero, yehi ƴeewoyi sagataaɓe ɗiɗo. O wi, yo ɓe ngar, gooto lelo suudu Binta, goɗɗo lelo suudu Jeynaba. Kanko Yero, omo daronoo kala ko waawi yaltude heen e bonande. Te mi waɗiraani ɗum so wonaa mbiɗa ƴeewndoo Gelaajo Ham Boɗeejo, so ina hira walla hirataa, so ina hula walla hulataa. Onon kay, woto kule, kala ko ari, ko min faloto. Nden no waɗi, banndiraaɓe tedduɓe, sagataaɓe ɓe ngari, ɓe mbaɗi no Yero wiirunoo ni. Heen gooto leloyi suudu Binta, oyo to leloyi suudu Jeynaba. Gooto e ɓe rewɓe fof, ko ma cooɗoɗaa nde mema, Allah e maɓɓe yodde e yonteede. Gelaajo nana e laawol ina ara, ina waɗɗi ndimaangu mum. Haa o naati nder galle, o waɗi fiyande, o haɓɓi puccu makko, o heɓi hakkunde galle o leli, o ƴefti fetel makko, o fawi ɗum e dow becce. Nden yehi, banndiraaɓe, haa jamma feccondiri no feewi, tan dewel naywel ngel wulli. Ngel fetti luukaango, ngel luuki fodde laabi tati. Nde ngel luuknoo, banndiraaɓe, fodde laabi tati, banngeeji ɗi fof ngonti jeynge, tataaji cuuɗi, fooyre wonti wootere. Sagataaɓe ɓe ngiddi fodde laabi tati ina njanta ɗo lelinooɗo. Kala ɗo ɓe ndaari e nokkuuji ɗi, ko jeynge ɓe njiyata ndeen. Ko jeynge ɓe njiyata ndeen, ɗum waɗi hay gooto e maɓɓe wiyaani goɗɗo ko njahata. Ɓurɓe suusde deedi ɓe, waaɓe no Abou Semen ɓe ni, ɓeen kañumen mbaali ko hakkunde ɓale cuuɗi e rewɓe mumen. Mo debbo mum naamndi ko waɗi fof, wiya hannde kay ko waɗi ko haalotaako. Ko jinne o ari hollirde hoore mum e wuro ngo. Wuro fof nana wonti jeynge woote. Ñande heen, banndiraaɓe tedduɓe, Allah e kulol. Pakingol, ɓe mbaali ko caggal rewɓe maɓɓe, ko ɓe ngoni jaamreeɓe. Ɓurɓe hulde deedi ɓe, banndiraaɓe, mbaali ko dogde e nder ladde. Ñande heen, dingiral wuro ngo heewi paɗe keddiiɗe, ɗe ne kippi, ɗe ne ngajji. Banndiraaɓe tedduɓe, nde ɗum ɓenni, Gelaajo Ham Ɓaleejo arti galle mum. heɓi hakkunde galle ɗo leli. O hucciti e suudu Binta, noddinaango wendoogo adan fajiri. O yaaɓani suudu Binta. O tawi sagata ina leli, ina nangi e keeci Binta, hay huunde alaa ko ɓili hakkunde maɓɓe. Gelaajo Hamɓaleejo yalti fayi suudu Jeynaba. O tawi toon ne ko noon woniri. Gelaajo Hamɓaleejo jali, yalti, ari heɓi hakkunde galle, werti nguru mum, leli, hucciti e suudu Binta. Tawi omo rokki puccu ngu cammeeje gawri, e ngu ɓamira wootere wootere, ɗiɗi ɗiɗi. Banndiraaɓe tedduɓe, nden fajiri feeri, gite laaɓti. Nden suka lelinooɗo to suudu Binta to ummi, huñi kerte ɗe tan, gite mum jani e Gelaajo Ham Boɗeejo. Ina leli ɗo hakkunde galle ɗo. Ɗoon tan o woppi henndu haa heewi. Binta wi mbo, "Min mi meeɗaani yiide gorko poɗɗo no poɗɗaa ni ina watta hoore mum cukalel." Haa ko ina woppira ni fof henndu, mata alaa gacce. Suka gorko o wi mo, "Binta, woto felam. Sa yiino ko njiimi ko, a felata kam. Sabu ko maleyka maayde njiimi, so yiide Gelaajo ina leli ɗo hakkunde galle ɗo, ina fali fetel e dow becce mum." Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Binta heɓɓiti wi mo, "Hoto haal ko boni, golle men boni, peeje men boni. Hay celdi kay, ndeke jombaani yalta heen. Ɗum kay, a felnaaki." Wadde, ngannda, maayde waɗɗimaama, lajal maaɗa e Allah yottiima, duttal alaa. Jeynaba ne, suka lelinooɗo to makko to, yaltini hoore, yi Gelaajo ina jooɗi ɗo hakkunde galle ɗo teru. Ɗoon tan o waɗi no oyo to wannoo ni. Jeynaba wi mo, "Aan kam, ko ɗe golle ngoni? Aɗa selli? Aan gorko mawɗo, ko duñma e waɗde ɗee ɗo golle?" Suka gorko o heɓɓiti wi, "Jeynaba, woto felam, sabu ko maleyka maayde njiimi, ina jooɗi hakkunde galle ɗo teru. Gorko maaɗa, Gelaajo Ham Boɗeejo arti. O ari, omo ni ɗo jooɗi. Te mi wendor. Ɗe golle fof dey, ko kaaw mon duñi min e nde bonannde. So min ngoodi maayde heen, nganndon ko kaaw mon duñi min e maayde." Jeynaba wi mo, "A haali goonga, so tawi kay gorkam ari, so tawi kay gorkam ari, maayde waɗɗimaama. Te ngannda kay, lajal maaɗa yottiima, lajal noon so yottiima, alaa ko waawa heen. Ka maayoowo tan, lekki fof alaa heen." Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe keddori noon. Gelaajo ina leli, ina fali fetel mum e dow becce. Nden weeti, Gelaajo Ham Boɗeejo waɗi fiyannde, noddi ɓe yo ɓe ngar, ɓe tawa ɗum boowal. Ni woni, banndiraaɓe, ɓe pawi juuɗe koye, ɓe mbi, "Peeje men boni." Ɓe ndarti naatde e nder leydi, ɓe ndonki. Nokku o fof wonti luukaali e bojji. Mbiɗen banndiraaɓe tedduɓe, nokku o fof wonti luukaali e bojji. Nder ɗum, Gelaajo yalti, yehi to jeeyoowo goro gooto, ina sara ɗoon ngam soodoyde goro ko hottiri hoɓɓe mum ɓe. Ndeen, Gelaajo fayi artude, o hawri e baaba makko Yero. Baaba Yero wii mbo, "Sama Hampaate, no wayi hanki jamma, mi neliima, ya yaa to kaaw maaɗa, Hammadi Bugu, a saliima yaade nelalam." Gelaajo heɓɓitii wii mo, "Baaba Yero, ko jooni ngartumi, ko nder ladde mbaalmi, hanki jamma mi yehii to kaawam. Mbiimoomi, Baaba Yero wii ma, ya ar jooni jooni Gundaga." O wii kam, kedde jamma o, mbiimoomi, "Kaaw, mate miin wonaa e nder jamma he ngarmi, min ngardi heen haa ɗo." Baaba Yero, anndu koy, kaawam haɓɓi puccu mum e yeesam. O yaɓɓi e baylo, sakke safii mo faade dow. Hade makko yottaade e Maama Labbo, tawi mi ruŋtiima, ko heddi ko noon waɗaani e yeesam. Baaba Yero wii mo, "Gelaajo, nde ngarɗaa nde, holko njiiɗaa e laawol?" Gelaajo wii, "Hay batte ko njiimi." Baaba Yero wii mo, "Gelaajo, mbiɗa ñaagi ma, woto fenanam. Haalanam ko njiiɗaa." Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Gelaajo heɓɓitii wii, "Eh, baaba, ko geɗe bolle puuyɗe tan njiimi, sabu ko maama cuɓaaɗo, taw miɗo jammi hakkunde wuro ɗo, ina yiɗi waylitaade, wonta najoore." Omo luuka tan, omo luuka. Nokku o fof ina wonti jeynge. Kaɓɓumi puccam e lekki ɗo woɗɗitii, njaami haa njottiimi. Mbiimi, so tawi ko neɗɗo walla najoore yo haal, walla mi itta wonki mum. Ɗoon tan o jaabii kam, o wi, "Alaa, ko miin maama maaɗa cuɓaaɗo." O wi, "Yo mi accan Allah, mi accana hooram, min ngardi heen haa ɗo." O wi, "Yo mi accan Allah, mi accana hooram, min ne keɓɓitiimi, mbiimoomi. Maama cuɓaaɗo, mi accirtaama ni tan. Ko ma min njaada wuro." O seerdami e sagataaɓe hollooɓe mi ɓinngu baabaagu toon to wuro to. So min njottiima wuro, o luukira no o luukiri e am nde paami e jammi hee nde. Ndeen min ngari haa min njottiima 800 ɓiɗɗo gorko ina leli, ina ɗaani haa ɓe mbatti harde. Ɗoon tan tellinmi ɗum. O luuki, sagataaɓe ɓe ngiddi fodde laabi tati, ina njanta. Ndeen ɓe mbi lafñet. Ndeen, banndiraaɓe tedduɓe, mbiɗen sagataaɓe ɓe mbi lafñet. Suusɓe deedi ɓe, waaɓe no Abuu Seemen ɓe ni, mbaali ko hakkunde rewɓe mumen e ɓale cuuɗi. Baaba, mata yiyaani ɗe paɗe cariiɗe e ɗi laabi no mbayni heewde? Baaba heɓɓitii wi, "Aha, mi yii kay." Baabiraaɗo o wii mo, "Gelaajo, nde ngarɗaa galle ma, holko njiiɗaa?" Gelaajo wi, "So wonaa mi tawi hoɓɓe ina luttimi galle. Gooto ina lelii to Binta, goɗɗo ene leli to Jeynaba. Nde wenno, njaami coodoymi goro ngam bismoraade hoɓɓam. Neɗɗo so dañi hoɓɓe, ina haani bismooɓe teddina ɓe. Sabu min Gelaajo haa mi maaya mi hirata. Min Gelaajo haa mi maaya mi hirata rewɓam ɓe. Te so tawi duwaaw jaabaama ne, ko hakke balɗam tan nguuranmi. So sadake jam ne njaɓaama, ko hakke balɗam tan nguuranmi, fawata ko heen leƴƴannde. Ndeke noon, min Gelaajo, so mi maayi, so rewɓam njooɗiima kesngu, njalti, ko worɓe woɗɓe tan ɓamtata ɗumen. Ndeke, ko min e worɓe heddiiɓe ɓe fof poti e rewɓe ɓe. Ko ɗum saabi, so coonmi goro, ko oɗo goro ko njiiɗa, ngam bismaade hoɓɓam. Ndeen, banndiraaɓe tedduɓe, Baaba Yero nani ko Gelaajo haali ko tan. Ɗo darinoo ɗo, o woni e siññude. Sabu ko haalanoo e Gelaajo ko fof, o tawi ko goonga. Baaba Yero heɓɓitii, wii mo, "Mi neliima, a yehi. Mi waɗi neɗɗo yo hulɓine, a hulaani. Mi waɗi sagataaɓe yo corbanoy rewɓe maaɗa, a hiraani. Ndeke ka pullo, ko kaalɗa ko fof ko goonga. Ndeke so mi yiyaaka, aɗa waawi lomtaade mi caggalam e galle he. Gila njibinoɗa aan Gelaajo a hulataa, juuɗam nani caggalam. Mi tuubanii Allah, mi tuubanii ma." Gelaajo wii mo, "Alaa baaba. Miin ko aan jibini mi, a fotaani tuubande mi." Gila ndeen, Gelaajo ñawnda, ñawndira keeñe barooɗe jeeɗiɗi. Omo jogii daliilu e cuusal makko. Kanko Gelaajo, kala ɗo darii e yeeso konu, joomen konu ɓe kulat, cikkata ko barooɗe kuccondiri. Allah ina rokkunoo Gelaajo kadi foolde konu ngu 10,000 ndimaangu. O hulataa, o fenataa, o hirataa, o firtataa aadi. Banndiraaɓe tedduɓe, daarol Gelaajo ngol ko ɗo ngol haaɗi. Mbiɗen noon, ngol daaranoo ko e ɗemngal bambarankoore biyeteeɗo Seyba Lamin Sisoko, kañum daaranoo ngol. Abdoulaye Mooliɗo watti ngol e Pulaar laaɓɗo cer. Ɗum noon, on mbeltanaama no feewi, ɗum waɗi eɗen keewi wiyde leñol ngol ko tiba. Tiba noon, so tawii ene ƴettee, moƴƴi ko banngeeji makko fof ƴettidee. Njiɗɗen wiyde ko gooto fof ɗo heedi, yo ƴettir bannge mum o, ko ndeen tiba ka waawata foŋaade. Kono so ɓe ƴetti, ɓe ƴettaani, tiba ka yahata. Wayi kono ɓe ene ngasa, ɓe ene ngubbo, ngaska yaajat, kono luggitta.